bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon hande ko ñalawma aset hawri ko nayi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi no gasse nayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar ɗum noon titre min ɓuuri mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen ƴeewen seppoji université ji gonɗi e Amérique holto jarata e kadi holto jarata hande oɗon ñalawma aset habaruji meɗen internationalement min puɗɗoro toon to Égypte ɗum noon toon to Caire ene ɗamina wonde ko kamɓe Hamas e kamɓe Israël maɓe jabba nanodiral pour beele pesle jamde dañe toon to Gaza ma en jaa toon to Londres ƴeewen kadi hono kanko maire gonnoɗo toon to Londres woteji cuɓimoma hande kadi yo wontu maire habaruji men international manawen toon to Ukraine cakkitoɗen to Sénégal e Mauritanie ko ɗum woni titre uji men ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gaare détail uji muɗum joni joni. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon guitorɗen d'abord koko fati weeyo donc tugnade service to piɗiɗe ko fati météo toon to Houston ene ɗamina e jamma e hawnaki toɓoji ɗi ma kew toon no fewi e kadi ma hawnaki ma pusamnade won galleji won hakkude États-Unis noon surtout Ohio e Indiana e Kentucky e wayno ɗeɗo balɗe 5 garoje ko toɓoji ɗi noon ne wawi poora hen saji ne wawi mbasa forde ko noon température ma telloyo ha ken wona 28 degré Celsius ɗum noon ko wonande kadi wonɓe o ɗiɗo diwnuji. habaruji men toon to États-Unis no wayno ko hande université ji Amérique fof nene continue e kañum heewi e wadde seppoji ɗum noon ko hollude hono haare wonde toon to Palestine nde foti dartade e hollude kadi wonde ko ɗo kala ko woni Israël ko haɓante oɗo saa joni ene foti wallede ɗum noon kadi ko hollude kadi kamɓe étudiant ji ɗi hono support mo ganduɗa kamɓe États-Unis ɓe jogani Israël ko support mo ganduɗa poɗɗo dartade ɗum noon e wayno toon to Michigan hande won seppoji gonnoɗe toon seppoji ɗi noon mbaɗi ko caggal nde gon graduation woni université ji gotel gonno toon caggal mum kamɓe seppoɓe ɓe naati toon de graduation ngaji ɗi ala nangan noon kono Michigan ene jeeya université ji walla kamɓe état ji gonɗe États-Unis ɓe jaɓani hutorade police pour yo naate université ji mum nanngude étudiant ji ko wawi wonde fof ene wayno ko yimɓe dadiɓe goni hakkude kamɓe sepannoɓe ɓe e cérémonie oto woni to ala caɗele baɗɗe caggal muɗum kono ne wayno ko kamɓe seppoɓe ne ardiɓe université ɗe kolliɓe tan mbi wonde kene kettiɓe ma kadi garta mabɓe donc ko goni koye kañumen koye mum goni ko ƴewde haaldude mabɓe kamɓe seppoɓeɓe ardiɓe seppoɓeɓe kamɓe université noon gonɗi ɗo Michigan doole majji mbi wonde ko kañumen koyemumen ngala ni kalisaji ɗi ganduɗa taw ko compagnie ji supportuɓe Israël ene mbaɗe mumen. habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Égypte toon to Caire no wayno ko tugnade kay ko Al Jazeera report hono kamɓe délégation ngaji Israël Hamas Égypte États-Unis e Qatar ɓen toon jooɗi ɓe continue kaldigal pour beele ɓe daña jaɓodiral ko fati hono toon to Gaza beele jamde dañe toon noon oɗo saa joni hono kamɓe Hamas jiiɗi ko jaam o taw ko jaam continue kono ene wayno Israël yiiɗi kañum ko jaam o tan ko pour balɗe seeɗa tan beele mbawa wosodirde kamɓe sokaɓe mabɓe toon to Israël taw ko Palestine naɓe eɓe Hamas kadi daano taw ko guila ñande 7 octobre ko wawi wonde fof e tugnade kadi ha nde Al Jazeera ene wayno kono ɗamina ha noɓe kaaliri ni eɓe ɗamini ɗo e jamma heɓe goni ko jamma taw jengui toon kono eɓe ɗamini ɗo e wedde hawnaki ma nanodiral watta wonde hande kamɓe surtout kamɓe Hamas e kamɓe Israël ɓe nanodira pour beele holno ɓe ndeñirta pételaji oɗo saa joni toon to Gaza siftinde on tan e tugnade kadi haaluji kalteɗi hono kamɓe Hamas Israël e kamɓe États-Unis fof mbi wonde joni ene wayno ko fof fayi koye mabɓe kamɓe Hamas soɓe jaaɓi tan ene wayno sesiri fof jaaɓa ɗum noon kadi e tugnade kadi hande e no Israël haari wi wonde ko soɓe jaaɓani dokkiɓe tan ko yontere so tawi ɗo yontere ɓe jaaɓani jabde won nanodiral walla proposition ngaji kamɓe Israël ɓe dokkiɓe ko Israël ma continue haare nde woni nde ko mana toon to Rafa noon ne wayno hayso Israël natani toon Israël nene continue walla toon bombardement ji muɗum ɗum noon ko bombardement ji jahoji taw ko par avion ngaji woni hen ko taw drone ngaji ɗum noon eɓene bomba nokkuji mawɗi gonɗi toon to Rafa e surtout ene wiide mabɓe ko nokkuji kamɓe Hamas eɓe kutoro ɗum e warlade bomboji toon to Israël hande tugnade kadi e channel walla chaîne télévision goto mo Égypte biyete Al Qahira e mbi wonde ko ene wayno nanodiral waɗi toon to hakkude mabɓe kamɓe délégation ngaji
surtout yen Israel e Hamas kono ne wayno ɓe mbawani rokkude holno nanodel ngal ko haala hen e nder ko Égypte kañum hoɗum ko propose no ko gueɗe tati gueɗel gadanel guel ne wayno ko deejre ma won ken wona jonte tati ɗum noon ma nangu balle 40 e nder ɗeɗon balle 40 hono kamɓe Égypte ɓe namdi wonde ko Israel ma woppita woni leyɗele walla won nokkuji ɗi wonno ma yaltu hen caggal muɗum ene wayno kadi ko Hamas kañum hoore mum fuddoto woppude ko dahanoɓe kala gonɗo hen debbo woppita ɗum noon ɗum woni Israel kañum hoore mum woppide prisonnier ji gonɗi toon ɗi oɗo saha noon ene wayno ko yimɓe ɓe ganduɗa koreji mumen en nanga toon taw ko Hamas nanggui ɗumen taw ko Israel naaɓe surtout biyeteɗo Daniel Elger ene wayno ko kanko hoore makko mawni kono nanga toon wiye Itzhak kañum hoore mum taw ko Hamas nanggui ɗum o huccitini konngol e Benjamin Netanyahu wi wonde ko eɓe nodde Benjamin Netanyahu eɓe kalan ɗum wonde ko guerre o gasi ɗum noon ko wawi wonde foof yoɓe mbattu feere ɓe gossodira yimɓe mabɓe naggaɓe toon taw Israel naaɓe gossodira ɗum e yimɓe Palestine naɓe ɗum noon ene wayno ko ala Benjamin Netanyahu ala mo mbawɗa funtude ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni yimɓe Palestine naɓe mayɓe toon tugui ñande 7 octobre ane jarten ɗo ɓuuri ken wona 34 ujunere neɗɗo toon to Londres ene wayno ko wuro Londres suuɓima kadi hande gonowo maire wuro ngo ɗum noon ko kanko biyeteɗo Sadiq Khan kanko kadi woni ko guila hitande 2016 ko kanko woni maire wuro ngo ɗum noon lomtino ko Boris Johnson ɗum noon kadi victoire makko hande kadi ko victoire ko kanko woni ko parti du travail contre parti conservateur ene wayno on dañi ken wona 54% ko kanko kañi ɗum noon ken ɓuuri million neɗɗo wotanimo ɗum woni ko rokkimo victoire kanko han noon ene wayno ko yimɓe wonɓe Londres ne surtout wonduɓe makko mbi wonde ko o waɗi gueɗe kewɗe o waɗi toon surtout o walli won kuɓeje won koɗaɗe toon o walli ko fati sécurité mum fati kadi loyeji mum o walli kadi ustude coggu walla tirgol transport public gonɗo toon e kadi ene wayno kadi o walli kadi ko mbiyata sukaɓe janggoɓe taw ko cukalon taw ko toon hebde ñamde taw ko bottaji école taw joɓani kono yimɓe kadi ene wayno critique oɓe mbi wonde ko kanko ko duuɓi ɗi woni maire Londres ɗi ene wayno ko crime koko ɓeydi toon to Londres e mbi kadi wonde ko kanko kadi ko neɗɗo mo yiɗa autoji e kadi ene wayno hen ha nayi ko kanko yiɗi ko autoji électrique e mbi waɗi ko kanko kadi ene haare Israel Palestine wonande nde kanko hoore makko ko ƴeewɗo o waɗi peeje fof beele mo yamira walla beele mo rimɗina walla mo rokka gonga yimɓe seppoɓe toon jingande Palestine ɗum ɗo fof ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Khan oɗo woni 3e makko mandat pour wonde maire toon to Londres kanko noon siftinɗon tan ko jinnaɓe makko origine men ko pakistanais kanko hoore makko ko juulɗo toon Londres woni habaruji men international hande toon to Ukraine e tugnadi kadi Euronews ko haali hono kamɓe Russie naɓe mbawino kadi bombude ɓe ñalli hande bombude kadi ko Kharkiv e kadi e région ngaji takki e kadi nokkuji takkiɗe ɗum ene wayno tugnadi ka hande habaruji hono kamɓe Russie naɓe ɓe mbawi kadi heptude toon nokkuji ɗiɗon nokkuji noon ko walludeɓe kamɓe Russie naɓe wawde bombardude guuri kewɗe taw wona ɓe bombarduma à partir Russie ko haala tan kadi en ñalawma wono kamɓe Russie naɓe mbawi kadi samminde misilaji kewɗi neldonoɗi toon to Crimea noon ko nokku moɓe keftuno guila hitande ujunnaji ɗi e 14 taw kadi oɗon nokku hono kamɓe Ukraine ɗeɗo balɗe fof ɓenen belto toon misilaji dole misilaji ɗi ko bonnude base uji gonɗi toon walla bonnude même hay pomme gonɗo hakkude Crimea e Ukraine walla hakkude Crimea e Russie a wawi wonde fof hen wayno ko kamɓe Ukraine naɓe eɓe ɗamini atumuma hono kaɓɓirɗe ɗe ganduɗa en bawɗe walludeɓe kadi kala ɗiɗo misilaji teɓɓade ɗum en taw yandinde ɗumen guila yettaki ɗeɗon guuri walla même habde kala avion ngaji beyoji e nder weeyo mabɓe ɗeɗon kaɓir yettade ɗum sibabude balle cakkitiɗe keeɓi ummade toon to États-Unis ummade toon to communauté européenne donc ɓe paadi à tout moment ɗeɗon balle nde jettoto toon to Ukraine pour wallude siftinoon tan ko hono France président muɗum haalinode dumuno ɓenɗo wi wonde ko so tawi tan kamɓe Russie ɓe continue ɓe naata toon to Ukraine hawnaki ene wayno ko France ido toon notade so tawi Ukraine wi wonde ni sohli militaire uji gara balla ɗum haɓede contre Russie naɓe toon to Sénégal hono kamɓe syndicat ɓe mbiyata syndicat liggotoɓe toon to Sénégal ɗum noon syndicat noon waɗi jangguinoɓe waɗi kadi liggotoɓe liggeyaji métier goɗɗe ɓe mbawino arde wadde kamɓe ne seppoji mabɓe ɗum noon ko ñande gowme nde ɗum noon ko
mandiral ñalawma liggotoɓe mbawi kadi rewde lawol indépendance pour fade toon to présidence mi joguino kamɓe koye mabɓe ɓattaki walla en waɗi ɗaɓɓale mabɓe ɗaɓɓale ɗen noon huccide ɗum e laamu keso ngu e nder koɓe kaali ɓe mbiye wonde ko en gandi ko nguɗo laamu ko joni joni ari eɓe mbawi jabde wonde ko ala foof koɓe ɗaɓɓi ko wawi réglede ɗon ko donc eɓe ɗamini kam ma laamu ngu watten haqqille e nder koɓe gulliti oɗo saha joni ko gurdam toon way tidde ɗum noon ne wayno gurdam ɗam hono kanko Bassirou Diomaye Faye o haali no wi wonde ko mawo ƴeftu plan holno peeje bawɗe waɗede ha ko fate e gurdam ɗam anno way tidde ni usto ɗum noon o wi wonde ko ɗamini surtout e kanko Diomaye Faye no wiiri omo ɗamini ko addi 15 lewru mai hawnaki ko maɓe dañ peeje pour ko fati prix ji ngu sira toon to Sénégal ɗaɓɓanɗi ɗe kadi ɓe mbi wonde ko kamɓe jeeyaɓe syndicat eɓe ñaagui wonde ko yimɓeɓe ne juɓirte ni yo fonde ɗum noon jobgol yimɓeɓe ne wawi wonde won nokkuji ɗo yimɓe gonata hawnaki taw ko jogui ko même diplôme ji walla jiida ene juɓirte banggueji goɗɗi ni ɗum noon ne wawi wonde kadi sababude ko worɓe walla ko rewɓe walla ko gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗo fof ko hunde nde ɓe namdi kadi caggal muɗum hono surtout en kamɓe yimɓe jeeyaɓe syndicat ɓe yoɓe continue wawde rentude kadi rentude peeje ɗum noon ko ɗum surtout e nder konngol makko kanko Babacar Fall kadi ko professeur gonɗo toon to Cheikh Anta Diop université Cheikh Anta Diop yimɓe syndication dendani mbawata wawde wadde haare nde jiiɗi wadde nde eyyi ɗum noon wi kadi eɓe gonɗini wonde ko gouvernement kesso hawnaki ne jogui ene watti haqqille no fewi eko yimɓe leydi Sénégal kalata e surtout ko yimɓe leydi Sénégal ɗaɓɓata oɗo saha joni donc eɓe jogui ha han continue jogade yakare e kadi ene wawi kadi ɗum ɗo kadi ko hunde wawde toujours wallude yimɓe jogorɓe wotande bawɗo wonde foof tugnade kadi konngudi gommiɗo toon to radio France International. habaruji men international cakkittortoɗen ko toon to Mauritanie e tugnade kadi e ko winda journal biyeteɗo Nouakchott Times ono candidat ji ken wona sappo ndendi waɗi kaɓodiral ɗum noon bindi lettre o kadi ko pour wullitade wonde wotoji baɗoji nande 29 lewru juin hitande ujunnaji 2024 hono kanko gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikhul Ghazouani won peeje ɗe waɗata hen joni en wayno ko hulɓinde won maire uji walla won yimɓe conseiller ji pour hadde ɗumen hokkude ko wiyete parrainage candidat ji en wayno ko toon to Mauritanie pour wonde candidat loi walla kuulal yamiri ko wonde ko ya dañ kene wona yimɓe kene wona temedere taw ko yimɓe jeeya wonɓe tawi ko conseiller ji municipaux ji walla maire uji taw ɓeɗon goni koye région ngaji jeetati au moins ɗum ɗon noon wiide mabɓe ko kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani peeje ɗe waɗata joni ɗe ɗum wayno ko hadde ɗiɗon maire uji jogade ko wiyete liberté wawde suɓade mo jiiɗi walla wawde wadde sponsorisé candidat mo jiiɗi ɓeɗon signiɓe oɗon kayitaji no ɗiɗon oɗon lettre noon e jaa hen hono kanko Mohamed Ould Abdelaziz ancien président mo Mauritanie Biram Da Oulabeid Ahmed Haroun Noureddine Mohamed Ousmane Soumaré Sadva Cheikh El Hussein Ba Mamadou Bokar Moussa Bokar di Gelongal Ba Ahmed Samba Abdoulaye ɓeɗo cinnoɗo lettre o ɗum noon siftindon tan ko woteji toon to Mauritanie mbaɗata ko ñande 29 lewru juin hitande ujunnaji 2024 donc ne wayno campagne toon fuddoto ko ñande 14 lewru juin gasata ko ñande 27 lewru juin. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma aset 4 lewru mai hitande ujunnaji 2024 ɗum no yembale jaam janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.